Suleymana meeɗaani wonde keefeer gollaani bilew nde wonno bilew ko keefeer o meeɗa gollude walakin nascayaɗina ko woni seyɗeneji kay kafaru kañum en ngoni heefereɓe jangi bilew yuallimuna annasa sihra enen jangini yimɓe kadi bilew enen jangi enen jangina wama unzila ala al malakaini enen jangina kadi ko jippinano e malaikaji eywa ɓe anani eywa longinaɓe bilew ɗi babila nokku wiyete babila noon ko wuro woni koye nder iraq holɗin malaikaji haruta wa maruta ɗeɗo ɗiɗo ibnu abbas no wi ɓe gona malaikaji keɓe wileɓe ɓe gonna eɓe jangina yimɓe bilew wonɗo goɗɗo wi ala koɓe malaikaji tigi wiyama koɓe malaikaji Allah noon jarribiɓe so tawi en jaari wonde keɓe malaikaji qissa biɗo keɓe malaikaji o won biɓe noon o wona ibnu abbas noon ko gando o wi ɓe gona Abdullah ibn Abbas rasulu sallallahu alaihi wasallam kanko woni fahlul ummati leñolal ngol sene jogii so tawi koddirama leñolal ngol ko nayi to bange gandal kanko woni kalhalde so leñolal ngol hoddirama ko nayi to bange gandal kanko woni kalhalde mumen ndege on ko gando walla on noon wi ɓe gona malaikaji on wi keɓe wileɓe goɗɗo noon wi keɓe malaikaji so en jaari noon on qissa so ene woodi kay so qissa o selli so en jaari ɗum ko ni jogori haalandema ko koye woni qissa biɗo wonde keɓe malaikaji on wi woni sababu ko annal malaikata lamma ra'aw a'mala bani adama al khabithata tas'adu ila samai nde malaikaji ɗi ji golle ɓiɓɓe adama bonɗe ene ngabba e dow asaman kala ñalawma qalu subhanaka ya rabbana khalaqta khalqan wa akramtahum wa hum ya'sunaka e ɓe mbi kamɓe malaikaji ɓe mbi senade wodanima joomi amen a tagi tago a teddini tago ngo ɓe dutto kadi eɓe gofma fa qala allahu ta'ala lahum Allah wi yimɓeɓe Allah wi malaikaji ɗi law rakibtu fiikum ma rakibtu fihim la fa'altum fi'lahum sami fawe mon ko pawme mabbe ko mo on golluke be gollata malaikaji di keddiri bi Allah subhanaka la na'sika abadan an min gofata ma haaci faqala Allah wi ikhtaru lakum malakaini tumonande on malaikaji didi faqtaru haruta wa maruta be tubi beedo dido wa kana min aslahihinna ɗiɗo malaikaji ɗiɗi koye malaikaji ɓurɗi moƴƴude e malaikaji Allah ɓe jeeya fa rakiba Allahu fihima shahwata Allah ƴetti tuuyo waɗe mabɓe noon waɗiri neɗɗo ni ɓe batti hankanti wonde worɓe ɓe batti masalan heyɗude ɓe batti ɗomɗude ɓe batti yidde ñamde ɓe batti yidde ɗanade ɓe batti tampude hono neɗɗo ni wa amarahuma bil hubuɗi Allah wi ɓe jippoɗe peeɓe leydi wol hukmu bayna nas Allah wiɓe jippoɗe ñaawe wol hukmi bayna nas bil haqqi ñaawde hakkunde yimɓe e gonga wa nahahuma an shirki wal qatl Allah wiɓe hoto mbare koye hoto ndewe jalam hoto jine hoto jare sanga ɗum woni aadi mabɓe hakkude mabɓe Allah ɗum gummi o dosa ɓe ngari leydi nde wonno ko ɗum ɗo yimɓe mbaɗata hoto ndewe jalam yimɓe ne ndewa jalam hoto jiine yimɓe ne jiina hoto mbare koye yimɓe ne mbara koye hoto jara sanga yimɓe ne jara sanga kamɓe malaikaji ɓe gandano ɗum Allah noon itti ɗum waɗe dow mabɓe wa allamahum Allahu l isma al a'zama Allah noon andini ɓe inde mum mawde nde so tawi hiiri ko nden ɓe jangata fa kana ida amsal waqta so tawi waktu hiiri sa'ada bihi ila sama ɓe ngabbira inde nde fewde asaman summa innahu ja'at ilayhima ko woni fi tan waɗi ñalama goto are mabɓe debbo goto to samma zuhratu noon debbo o wiyete wa kanat jamilatun walla wa kanat jamilatan jiddan debbo o ko joɗ no feewi falamma waga nadruhuma ilayha walla alayha ne darɗe maɓɓe jene debbo o
ɓe ndaari debbo o nde wonno hankadi tuye waɗama e maɓɓe ɓe mbatti yidde ko gorko yiɗata ko akhazat bi qulubihima debbo o naati e nder ɓerɗe maɓɓe Allahu akbar farawadaha ɓe ɗaɓɓi debbo o ɓe ɗaɓɓiri ɗum cayseyaɓe fa abad debbo o sali andi saɗa teski Allah wi ɓe ñaaw hakkude yimɓe gonga debbo o noon ari ko portude pelente joom galle mum debbo o ɓe ndaari ɗum ɓe jiɗi ɗum ɓe mbi debbo o yo ar debbo wi so wona ñaawon hakkunam e joom gallam ñaawo mi kadi gonga ko min heede fenani kono fenanam nde mbatton ɗum gonga son batti gonga mi ara ko mbiɗon ko fa faala ɓe mbaɗi ɗum ɓe mbi eywa ara fa abad debbo sali debbo wi mi jaɓani andi en jangguino joni joni Allah wino hoɗo ɓe mbar koye o wi illa an yaktula so wona mbaron fa faala ɓe mbari gorko ɓe mbimo ara fa abad debbo sali andi en jangguino joni joni Allah wi hoto ɓe jara sangar o wi illa an yasrubal khamra so wona ɓe jara sangar fa faala ɓe jari ɓe mandiri summa rawadaha ɓe mbima ara andi en jangguino Allah wi hoto ɓe lew jalangeji illa an yasjuda lissanami o wi omo jogui ɗon jalan goto ɓe cujjan ɓe cujjani jalan summa rawadaha ɓe mbi debbo ara fa abad debbo sali illa an yuallimaha al isma alladhi yas'ada bihi ila samai ɓe mbi o debbo wi haɓe jangguina ɗum inde nde ɓe janggata seɓe jaa dow asaman nde eɓe jangguina ɗum nden inde fa faala ɓe jeeɓi fa talatu debbo jangi inde ha wawi tan fa sa'idat bihi ila samai debbo faati dow asaman o piwiɗon e leydi fa masakaha Allahu kawkaban Allah watti debbo o hoodere fa hiya zuhratu lmarufatu wiyama hoodere wiyetede zuhratu andani nde ko kanko debbo o woni ɗon fa lamma alima zalik nde ɓe gandi hankanti ɗum boni ko bonanno boni diine boni alhaali fo boni eywa arada tilawatal ismi ɓe jiɗi janngude inde nde eywa falamta ɗawa ahuma ajni hati huma ɓe jangi inde kono noon bibje donki jabde ko ɓe jaɓanno ko bibje jaɓanno ko weyade ɓe baya dow ni bibje cali andi avion andi rulloji ɗi dillat wona yirlade ɗe jirlo ha wula tan avion waɗa weey eyyi kono kamɓe rulloji ɗi dilli kono avion jaɓani yaade bibje cali yaade fa zahaba ila idrissa ɓe fayi toon annabi ne wiye idrissa on saha ko annabi idri wonno e aduna he fa sa'alahu an yashfa'a lahuma inda Allah ɓe ñaganimo yo waɗanɓe intervention to Allah yo ñaganoɓe Allah mbeɗa yaafo fa fa'ala dhalika jibi idrissa ñaganiɓe Allah eyyi fa khayyarahuma Allahu bayna adabi dunya wal akhirah Allah wi so ɓe jaaɓi yeɓe ƴewɓe cuɓo hakkude lefte aduna e lefte lahara ɓe lefte e lahara ha darga aduna ha darga daro ɓe goppe ɓe naata e aljanna walla ɓe goppe ɓe jaaha joni so darga darima masalan ɓe nanne jeygol eyyi on saaha fahtara azaba dunia ɓe cuuɓi lefte aduna ɗe li ilmihima bin ida'ihima eɓe gandi lefte aduna koko gasata ɗum on noon gasata fa huma bi babila o wi ɗiɗo malaikaji ɗiɗi sen jaari qissa o ne woodi eɓen nokku ne wiye babila muallaqani bi shu'urihima eɓe kaɓɓira masalan leeɓi maɓɓe yadribani bi siyadin min hadidin eɓe piye ɓoole jam ila yawmi l qiyamati ha ñalawma dam mazraqatun ayunuhuma ene bulɗina ene waɗa korode gite maɓɓe muswaddatun juluduhuma guri maɓɓe ne ɓawlinani mbi koro wama zala yuallimani nnasi sihra ɓe ceerani noon eɓe jangguina yimɓeɓe bilew kala garɗo ɓe jangguina ɗum bilew eywa kala garɗo ɓe jangguina ɗum bilew wa qad ikhtulifa noon fi sihati hadhihi l qissa o qissa noon ne luura selludemo e wasde selludemo fahtara al hafiz ibnu hajar al awwal li wurudiha min iddati ɗurugin an il imami ahmad bun hanbal oɗo noon wi kene selli nde wonno o wi qissa o are defte eywa masala e defte masala ahmad bun hanbal baydawi noon wa man tabi'ahu eywa baydawi e goɗɗo kono wiye baydawi e kala dewɗo e mum ɓen mbi ala qissa o sellani li annahu lam yasbut riwayataha illa an li yahudi nde wonno riwaya o sel ala fo ɗo yiya habaru qissa o so wona e yahudiyankoɓe ndeke yahudiyankoɓe noon so kabiri qissa ene wawi wonde fenani wa ma yuallimani min ahadin kamɓe ɓeeɗo malaikaji
be janginani hay goto hatta ya ula habe biya dum e labde dum reetu be biya dum inna ma nahnu fitnatum min de ko min jarabuya wonande yimbe kala jangudo bilewde kefero wonata de be biya dum fala takfur hono won kefero ay be biya ala min ka jintango jangudo o saha be jangina dum woni fayata allamuna minhuma kambe yimbe be e be jangay mabbe ma yufarriquna bihi ko e be ceerdira dum baynal mar'i hakkune neddo wa zawjihi e jom suudu mum hakkune neddo e jom suudu mum kala ke ene bonna dum be janga dum bi an yabghida kullan ila al-akhara be bonna hakkune mabbe go fo tikkana goddo on akam ko bile wala non ay so ko bindi men di kay sa golliri to wonti bilew bindi men di golla tan ko modi kala bindi men di ko gollirda di ko boni wonti bilew atti wonde dum wa ma hum wanani kambe wilebe be bi darina bihi e be lornire bilew ngum min ahadina goto billahi bi iznillahi subhana yamirore allah ay bileji bilew wawa lorrude hay goto so wana allah yamir sa wadi bilew so allah yamira fadata kala ko mbadda wadi andu ko Allah ne yanta Allah yanta ne wona hay bindol hay windande neddo ari hoore mun musa a windani dum hoore nde natti musa wana am ko Allah sa ari docteur windani mo ordonnance a yeri a selli wana docteur o ko Allah ko yujadu indaha kono laabiha ay sa yeri foddere cellal ene dañe e yerde foddere kono wana foddere sellini ko Allah sa yeri aya ay reedu natti muusde ay wa aya o ko don cellal daña kono wana aya o sellini ko Allah sa fibi ko aya o tan wonti kebe sa fibi ko pingo o sellini ma tan wonti kebe sanna wana o docteur mi sellata ganda ñane ga kefero an mi selli de ko sabu docteur kono sellini ma ko Allah o windane ko sabu ordonnance mo windan ma o sabu ordonnance o ko sabu o dillinirda sababu a dillin sababu kono jeyi sababu o ko Allah imbere jabbude hokkata gawri imo jabbane no tan hokkata gawri ko Allah ana jabba wasar nyande kala en jabbira wana hay piijal en daña ndeke wana jabbere hokkata gawri kono non ko Allah yantata hokkuma pibata ko Allah rokkata wana talkuru ittara wana ko falaaji di jeddata ko hono fala en ko jeddata ko wana dum ala be paama wi'aka ko Allah wi'aka ko dum wadata ala dum ko sababu rokkude jaara ceedo windam ma ay walla talkel mbada jaha nyalla yeede marchandise ma ari faade ye ko sababu ta kono ko Allah waɗi so salima ko bawda sa bital ke hay sa bital ke demdare jarata kono non so jabi kay sa di talkel ka ko ari fo ya ko ari fo ya biya talkel ngel kono sa wi non tan wadi pad sa wi non tan biya Allah de jabini kam sabu talkel Allah de jabani kam sabu talkel kono wana talkel jodi enda kay ko labiya dum woni wa ma hum wanani kambe wilebe be bi darina bihi ebe baawi lirde sabu bilew min ahadine goto bilew ala ma waawe hay goto bilew hay goto ala ko bilew waawe illa bi iznillahi subhana wanda yamirore Allah so Allah yantane hay dara ala ko nafata on hul sala hul Allah oto hul bilejo oto hul ceerno oto hul hay goto hul Allah sada hul Allah de wonno kanko wadata wana kanko salato wasa wonta so salima wonata hay sa addi tawrete linjila yerni net ala ko wonata so jaba ala ko so jabi sa dillini sababu setan wonata biya ko an non kageda ala wana am Allah wa yata'allamuna eben janga ma yadurruhum ko lorloyta be l'akhara wala yanfa'uhum nafatabe holdum bilew neddo ne danga ko lorla dum to l'akhara jogala nafdi dum aduna bilew wala qada alimu wallahi kambe heferebe be ngandi la manishtarahu kala gostitido masalan deftere Allah watti goddu gostitido deftere Allah wi dum nafata ko dum malahu o alana dum fi akhira la gami khalaqire gedda hay dum eden bada joni en batti wadde dum njiya neddo ne jange ene janga qur'ana ene jangine qur'ana tan woda gardo wi an antama école dum joni do jangde joni nafata
nafata wat feere dangina école o daña ko nguurduɗa ka miskina Allah Allah bonima ɗa e mumuddiɗ beranda ba ñalawma goto wonko nafata an kaddi mandama nafata ɗum ba ñalawma goto neɗɗo ne wawi gollude ba o Allah jaɓa o heɓa milliard ko ganduɗa gurdam ma sa heɓa mandaɗo mofta heɓata ɗum so ba jaɓi heƴani ABCD Allah bonima muddiɗ wala biisa ɗum woni noon wala kada alimu wallahi eɓe gandi laman istarahu kala gostitiɗo deftere Allah nde wostiti ɗum goɗɗum malahu alana ɗum fil akhirati lakara mi kalagina gueɗal wala gueɗal to Allah borama wala biisa mbos mano nden hunde saraw keɓe gostiti ko keɓe gostiti bihemu anfusahum koye maɓɓe pittali maɓɓe ko gostiti ko mbos ɗum tawde waɗɗintuma ko nadde jeyngol mbos ɗum eɗen jeeyi ɗum ñande kala neɗɗo jangguine tan ɓe mbiya an wat feere jangguina suka maɓe holluɓe jangguinde école tan jomum hange yaltine ɓinguel non e école o kay wostitima bal o wostitima wone maɓɓe ko ɗum de omo yaha jama noon kam omo juula omo yaha jama de omo juula omo hoore de kono ko kefer ko kefer de aha ko jartotinde de sinno ko sharia wonno dewgal makko ittete o jartodini sabu sa itti ɓiɗɗo e Qur'ana a nanni farais a jartodini mbiɗa ko ɗum ɓuuri ko ittuɗa ɓurnuɗa Qur'ana noon ka kefer kala hayno jaltinirɗa ɓiye Qur'ana pour tan wonde Qur'ana nafata nanirɗamo école billahi ka kefer sa mayi ko jeygol paɗa saɗa wela saɗa metta a nata jeygol alqur'ana ya'lu wala yula alayhi Qur'ana ko dow tan wonata hay hunde wonta dow sa ɗa yiiɗi jaɓa sa yiɗi caraɗa aɗa wiya kay janngude fane tan harmi a wiyaka noon de kono ñande nanoɗa ɓiye Qur'ana aɗa fiɓi Qur'ana a nannima fini subaka goto a yaltinirimo Qur'ana wonde ala ko nafata nanoyɗamo faɗese pour haw daña place ɗum woni ka kefer sa yiɗi jaɓa si cella sa faami sa faami ka kefer sa ƴeewi kay ma andu ka kefer won kefer ko yeddude sa ƴetti hunde aɗa ɓurni ɗum ɗo ka jedduɗ ɗum ko ɓurɗa ko ka jedduɗo wona mbiɗa Qur'an nafata sinno tan a ittu ɓiya tan gila yaade duuƴen nanɗoɓe école tan deƴƴuɗa a haalani haydara deƴƴuɗa tan deƴƴere ma piɗɗa tan nanɗuɗa ɗon ɗum ɓuranma ɗum ɓuranma kam on kam bone mum ene woodi ni bone nan ɗo ni kono kam bone o kam hakkili ko fiyede kelle tan a ɓoya e pette e cour feññede so ɓoyi jaaha naata aljanna ɗum kam ne wawi wonde kono noon itta ɓiye nanna Qur'ana ha para goɗɗo ara jarrifo ma wima an ɗum ɗo wat feere nana sukaɓe école ɗum ɗo joni jangde nde ɗo nafata tan itta ɓiye o natti ñawɗo billahi ka keefe soɗo juuloto hoto ko jeygol paaɗa sa juuli kaɗa waɗa hoorema tan ɗomka aɗa waɗa entraînement jeygol paaɗa tampino hoorema tawi jaltiniɗa ko ɓuurɗo nafata ɗiɗo ɗum don ndi mbatten joni ɗum de mbaɗeten joni elle ɗum de mbaɗeten noon tan de mbaɗeten a wayra tan nene ɗon ene janggini ɓiyum tan ha wiya tan naati école ala kanko e joni min wonno joni jangdeji ɗi sukaɓe joni ɓe jaɓata janggude min gonɗo tan min nannama école tan han nanneya en neɗɗo ari am nde wiyam nannu ɓiyam école cakke jogo yumum enen nde nana bone o sara huuɓi samanin baksin dara hiɓema adudete ɓe gostitima ɗum kaalisal seeɗa ngal nafata jomum jangga ha ɓoyata riwe a perdi fof jangga ha ɓoya riwe kaye ma boni bikuji ma boni mburu sauce ma boni so ɓoy kadi riwe heɓata pala mbinɗa nafata o so ɓoyi atta yaade yaha Amérique atta kaali a yewma terre suji ɓana ɗum tan wonno gurna o jangi ko fonno janggede ko o wawi ɗum o andi so habbirino juldete o andi no hoorete o waɗa pusul o faya Paris walla faya Amérique o adda kalis o ma terrasse o ñama sauce adda daara ala mbawɗa e makko mbiɗa ko nafata nafi o ƴewani Qur'ana nafata ko sino ƴeewi o wiya Qur'ana nafata Qur'ana janguirtake pour place ala Qur'ana janguirte ko rewde Allah koko Allah fayama ko ganda ɗum janguirta Qur'ana a janguirta kadi wonde sa jangi Qur'ana aɗa heɓa place touba ala o wiyanimo noon Allah wiyani noon janguirta Qur'ana ko ganda Allah ko ɗum woyɗo holko Allah ganda holko woni jeygol ganda holko aljanna ganda no juuldete no hordete ganda no hajjirte sa gayni a andi ɗo ha paari ko sa yiɗi jangoya min kadi se wona ƴara ɗo ñamda ɗum wona jangde ko wona Qur'ana wona jangde wiyete mbiɗo jangde fof feni wona jangde kala biɗo ko wona Qur'ana ko jangde feni
Allah wiyan noon Allah wi igra bismi rabbika ɗum wona faɗe ɗo wi jangde wona ɗum wiyete ko meccal data ko ñamɗa kayɗo deggi a wiyata janggo e gaynaka mbiɗa ɗum wona gurdo ko sabde fares tan o ƴeata ko woñade eyyo bismillahi ko noon Allah wi law kanu so ɓe laatinoma ka yaalamuna ɓe gandi haqiqa o walaw annahum so tawi kamɓe yahudiyankoɓe amanu ɓe gonɗini nelaɗo Allah ɓe gonɗini qur'an wattagaw ɓe kuuli lefte Allah ɓe goppi goopi lama suubatum ɗum kam ko mbarjitari tan min indillahi ummarade Allah faami bimi walaw annahum amanu so tawi kamɓe ɓe yahudiyen ko ɓe gonɗini qur'ana wattagaw ɓe kuuli lefte Allah ɓe kuuli masalan anani de goofi Allah ha ɓe ñangatano mbilew bimi anani de a faami la usibu maɓe jaɓe wallahi la usibu maɓe o wila masubatun mbarjitari min indillahi ummarade Allah kay khayrum ɓuri moƴƴude ewa eko fittali mabɓe ɗi gostiti ko law kanu ya'lamuna so ɓe laatino ɓe gandi kay so ɓe gandi kay ɗum ɓuri moƴƴude lama atharuhu alayhi ɓe cuɓata ko aduna e dow masalan deftere Allah ya ayyuha alladina amanu hey moɗon gonɗinɓe Allah la taqulu hoto mbiyete nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam ra'ina nanam nofa amen woni puyɗo amen tan noon ɓe mbiyatno nelaɗo Allah mbe ra'ina puyɗo amen noon ɓe mbiyatno ɗum ko ɗum firata e ɗemgal maɓɓe ra'ina firata ko puyɗo amen noon ɓe mbiyatno nelaɗo Allah ɓe kaɗa ɗum noon so ɓe gari nelaɗo ɓe ko ra'ina ɓe gona wiiɗo nen nelaɗo Allah Allah wi hoto mbiyano o ɓuulu mbiye unzurna ndar min wasma u nane ko jamiro ɗon ko nane ko kalɗon ko kalɗon on jaɓe ɗum so tawi wonti arab joni ra'ina firata ko gaynako amen gaynako amen woni ndenowo amen tan elle ɗeɓra wade kene moƴƴi seeɗa ni kono ɗemgal maɓɓe ko jennore nelaɗo Allah ɓe gara noon ɓe mbi ɗum ra'ina joni noon arabeɓe so keɗima konngol ngol moƴƴina ngol kono to maɓɓe ngol moƴƴani ngol gongol Allah wi hoto mbiya noon mbiya mo unzurna ndar min walil kafirina ne woodani heefereɓe azabul lette alimun musɗe ma yawaddu alladina kafaru yiɗani ɓen heefereɓe min ahli kitabe e yahudiyankoɓe walal mushrikina yiɗani ɓen heefereɓe rewoɓe jaleŋeji arabe ɓe jiɗani an yunazzara aleykum nde jippinte e mon min hayrine moƴƴere min rabbikum ummarade jomon saabu hasidade kefeero yahudiyanke yiɗa qur'ana jippine mon kefeero dewowo jalan yiɗa qur'ana jippine mon wallahu Allah noon yahtassu bi rahmatihi omo hertino yurmede makko man yasha'u ma haaji Allah ne hertino yurmede mo haaji wallahu Allah zul fadlil azimi